siwtaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takusana yoni to jolofa lingera raniru ferlo ko on waktu yoni ha to ɓundu fuladu a kame veli ngara kala ene jeeya e gardindi kabruji men to leydi sénégal hoore joolidi ndi hono bassirou jomay faya ene tawe hande o to leydi turki junngo e junngo hakkunde makko e nanndo makko woni resiɓɓe yiɓe erdogan taw ko jillu cehilagal kame golle ɗum ko caggal nde o iwi a toon to arabi saudi to leydi mauritani hoore jaagorɗo leydi ndi mouhtar wul ndiaya yuɓɓini jonde hanki o hakkunde jaagorɗe mum ɗum noon ko artude ko fate baŋnge laawɗinde prixji leydi ndi kala wona prix goto ko fate baŋnge médicamentji leydi ndi coggu ceedoteeɗo toon to noxeɗa ko on yeyete ha toon to daarel barka wala ni ko ha toon to luxeybe gorgola taw koye ndega leydi ndi kala rendata coggu goto to leydi mali général asimi goyta jooɗodima e sete timmuɗo giwɗo toon to leydi russie taw koye groupe yadra ɗum noon ko wawde yuɓɓinde golle kewɗe ndeer leydi ndi ko wayno darnude isinaji tati ɓurɗo hen mantinade koto fannu baŋnge wiro e ndeera leydi ndi to guine konakiri suka ɓiɗɗo leydi guinenajo kañuma nanga ñande altina jewtuɗo heno toon to endo wo nangguira ko en wona temedde nayyi e sappo ya ɗiɗi taw ko temedde nayyi e sappo e ɗiɗi taw ko gram ko fate kokka yinoɗo saha loskoji ne jokki hen gam andude ɗum fano kabruji mena manawen ha tomo zambique côte d'ivoire burkina faso nigéria algérie joolam jaɓiri jaadeten koye musidɗo meɗen alhassane oumar mboce musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaañoɗen jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo jaaɗo bandu koyɗe musoje koppi musoji moƴƴijam dogata e ɗaɗi mum avc cardiaque tension jabeɗa walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorelte ko haako moƴƴo iwruka en tokkoredi nooro ari ko wallude en e safrude en haa moni kala yiito heen hoore muɗuma ɓeen jokkodirɓe e gollorgal gorelte kamɓe kala ɓe kolliti ɓe njiitima en koye maɓɓe ɗo ɓe jambitanno yo gay ñabbuuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtanooka e ko gorelte safrata ɓe mbi'i alhamdulillah korelte ala rewam ala effet a yittade en ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni joni kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongode gorelte so tawi gonɗa koto pikina jokkodirta koye biteɗo samba toure mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonda jokkodirta koye oumar gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonda koto guijilon walla agnam jokkodirta koye mam diayel si mbatta ko 77 900 979 76 38 so tawi gonda koto kanel e kotari ɗum kala jokkodirta koye aissata abdoulaye dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonda koto raniru ferlo e kotari ɗum kala jokkodirta koye ceerno abou diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonda koto leydi france jokkodirta koye haruna gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi
ceerno Djibi Sy wi ko fitata aadi mo aadundire jaande weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maaɗa weltaare TV. Ceerno Djibi Sy ko ganndo binndi laaɓaaɗo leɗɗe jaadiɗo balal danawal kala. Ceerno Djibi Sy ko laaɓɗo reedu malaaɗo wuni mo safra rafiji keewji ɗe njiida ciirol. Ceerno Djibi Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibromɗo ngam sitte rewɓe ronkuɓe sowaade rewɓe dartoraaɓe kala. Ceerno Djibi Sy ne jogii leɗɗe fannuuji tati, heen fannu gooto ne safra fodde sappo e tati rafi, fannu goɗɗo ne safra fodde sappo e jeenayi rafi, fannu tataɓo o ko kaawis waddetee koye gawri samme walla gawri suuna ene yaltina fodde teemedere mboroso. Ceerno Djibi Sy ene yaawrane ɓeen ustoraaɓe ngoraagu yaawɓe yitaade koye mumen e fiɗaaɓe kala e on fannu. Ceerno Djibi Sy ne jogii leɗɗe wiyetee ko muuɗo hirnda, muuɗo hirna ƴetta ɗum jooni jooni jiɗɗa hoore ma haano haanirta ni. Ceerno Djibi Sy ne anndina denndaangal kilineeɓe mum to mbaawɗa wonde no mbaawɗa wonirde kala so tawii on paamondiri leɗɗe maa no njettoma haano haanirta ni. Ceerno Djibi Sy ko baawɗo listihaar, ko innde maa innde neene maa kaalantaamo, o haala ko wonaa ndeer ɓernde maa haa mbiya yuni. Ceerno Djibi Sy ne anndina denndaangal kilineeɓe mum e oɗo sahaa jooni mo tawee to leydi Sénégal to Hammadi Hunaare, to Hammadi Hunaare to galle biyeteeɗo Samba Madani Talla. Galle Samba Madani Talla ko kañum woni chef de quartier leegal biyeteengal Djiinge waɗɗaani weendu wiyeteendu ya Allah. Ceerno Djibi Sy jiɗɗo heɓde mo numéro makko téléphone to baŋnge WhatsApp ko numéro ɗiɗi Mauritanie, mbatta ko 00222 47 22 80 84. Ceerno Djibi Sy ko baawɗo listihaar, ko innde maa innde neene maa ndokkataamo, waɗanteeɓe listihaar so tawii ko leydi Sénégal ko temedde nayi woni 2000 franc CFA, so tawii ko leydi Mauritanie ko ujunere e ogoya. Ceerno Djibi Sy base mum to kaayɗi ne golla haano haanirta ni, so tawii a jokkondiri e makko o maa heɓmo haano haanirta ni. Yimɓe waɗaneede listihaar noon e yimɓe jokkondiri e Ceerno Djibi Sy, numéro makko Sénégal ko numéro weeve ko numéro orange monnaie, mbatta ko 00221 78 128 35 98. Ceerno Djibi Sy base mum to Nouakchott to leegal ne tekki ne golla haano haanirta ni, ene tawi ɗon miñi ko ne wiye Ceerno Alassane Sy. Ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99. Ceerno Djibi Sy ko laaɓɗo reedu, ko malaaɗo wune, mbaɗden danndo faade Ceerno Djibi Sy. Kettode kaburuuji moon e ɗemngal pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musibɓe tedduɓe, naasaande capantati goo yarkomaa hitaande ujunnaaje ɗiɗi e nogas e nayi yonti. Kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde hee ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sall Abdullahi Sarr to karallaagal weltaare TV. Ko musidɗo moon Saydou Abouba, en ñaagiima yaafuya no feewi no feewi. Daande ne ɗeɓi nanngeede seeɗa, ngarteten koye Yahya Ndiaye mo ngannduɗaa ko nodduɗo mannditaare mum toon to Nouakchott to la case. Ɗum waɗata ko aset ɓaawo janngo o so joomiraaɗo haaji ɗiɗi lewru faandu ndu wonande toon to la case. Omo bismi heen denndaangal pulaagu kala, omo bismi heen denndaangal Mauritaniaaɓe kala, Sénégal, Mali, Gambie, Guinée haa e diaspora o kala. Mo woni kala omo jogii surprise aji keewɗi no feewi ɗiwo halfini walmi ɗiwo resani fulɓe kala, so tawii mbaawi arde ma mbaaw heen yiide heen ko heewi no feewi. Hooreejo leydi Sénégal hono Basirou Diomaye Diakhar Faye baɗɗo njillu mum njillu balɗe tati toon to leydi Arabie Saoudite wo iwii toon subaka hannde o waawi yettaade toon to Ankara. Laamugo leydi Turki junngo e junngo hakkunde makko e hooreejo leydi Turki woni Recep Tayyip Erdogan ɓe mbaawi yewtide toɓɓe keewɗe no feewi, taw kadi ko njillu cehilaagal kame golle hakkunde leydi Turki kame leydi ndi. A Sénégal ngarteten ko faati baŋnge ñaawoore Bougane Gueye Dany mo ngannduɗaa nannganooɗo ñannde sappo e jeenayi nduɗo heen lewru toon to diwaan Bakel jeyno sabaabu nanngal makko noon ko yinnede mo yahde salminoyde muññitoyde ɓeen ɓe galleji men naani ndiyam ilam. Ɗum noon ko caggal wonande nde gendarmerie holliti o waawataa ɓennude yeeru to wo sali yidde huutoraade mo doole ɓeenne kadi kolliti
o faedani e digal ko wala dum ko kadi won kongudi di wayaltini je sababu hanki nyaware makko ton to tambakunda tajina lewru en wonde amande ujunaje nogas kondun lewru lelta ko kaso wayalti hanki wo jokki orngala wonde sungoji makko kanko e coalition ya dibe makko a kala ngarten koy coalition jam akanjerinya non ko ahmad ba kame tidal muduma erima dum ko ciagal wonande meeting mawdo mo wonno to gejwaye hay lapol makko kala kono kadi wo erima de be dentoto woto be danje ko be danyo lewru mars taw kadi koy sumgoji presidential jawtudi wo holliti odo sabe dari dande tinde no fiwi wo erima besnguji leedi kala de bawata nangandemo so nangenimo o yi wonande demude kewde de way sukkude ten gen ma o sukkanum di beleendi kono kadi wo arti e hollirde wonande beedo hen laami be leedi ndi ala kala ko mbawi naftude leedi ndi a haydara ngataten ko tonto kungela dum ko kikide hankio wonande konva Ousmane Sonko taw kadi nganda ko panel tonto kungel ko kanyum yana dum non wadi pelbondiral musngal no fi hakunde pastief kame wadi ka ben kabe be baddata be ji sababu non ha mali ga ko dawri hanke gardido landa bitega grand parti wawi gagnade jungo ko wala dum ko non o holiti o porti plante wonande ben wadbe ngal badal teskede e ngal do hen orngal fitinaaji ni kee dum non hanki ko ton to mer moza dani sababu fitina baddo ton ha ganda hewbe finobe ton jogi hen kulhuli mawdina fewi keddoto den koy ngal don orngal sumgoji nyade sappo jeenayi lewru novembre dum ne tijja bibe senegal man jaltu ngam subu yaade sardi yanko mum Ousmane Sonko ciagal deri ha ton to kawlaka jeyi sababu non maire commune mo kawlaka woni serigne bobo wawi tigi hollirde kañum ne yaadi koy mako erima ben yaadi mum kala ne bawata sutande mo jungo wonande kay a ngotno mo winan ko ngone salu jeb jayndi yanke jeyi sababu non fitinaaji sedan badi don do diwan mo kawlaka campagne sumgoji soppi senegal yaadi abdullahi wadda tawama ton to luga be kolliti fandare mabbe ko yaltindi luga e cadele to bangen dema ijelide wal mbien tiwa wona yaltindi tiwa wona cadele kame jellide faggundu mudum kala kono kadi be gongdini walande kay odo saha tiwa won kama woni koy juude mabbe goto jadinodo APR to koy diwan matam gardido commune holliti erima odo saha wondi koy pastef tele kadi erima wande yadi mum kala de tawtoita pastef ngotana dumena dum do hen uddi hello dawru gola e jaynde meden garten koy transport yangara dakar dem dika holliti yaltini lin keso pula on linon ko wallide etijaji kame elevabe ha mbawa kay yade jangde men taw ngalda e cedele dum non ko to liberté 5 sanga 7h subaka dum non fade école normal ha fen maton to université ngam wallide ben elevabe kame etijaji ha mba mojjinde jangde mum men kame ya ngara mumen kala jagordo den kay kisala gede de leydi kame jaccin golla mo leydi senegal woni biram jeba o jagodo kay worokiri hanki o wolande kabirde jonde no fey de don kabir non ko wallide gendarmerie nationale mo leydi senegal ko wayno motaraji kame otoji werlaji kesi ngam wallide ben ha wuro wadi tamade den kay kisal genindi leydi senegal place de malika ko bandu suka kay ya odo sahane humba e por poré wolande place mo malika mo ganduda odo sa ko ko hada yimbe lotade hen ngam teskede kala sa yoleru ini hey wadde ton police e sapor pompier mbawi arde ton ngam uddi hen losko ya ngene fiwi ngam jewte bandu odo hen jiyado kayde hen tufde ne humba dum non holita wana tan kom no hankini o mayi e regato o mayi ko boy sedo ko mayango wukitimo don den ben pedje kaytin demo e don por poré jagordo cioftal balli mo leydi senegal woni khadije gayya hanki o wadi halande mudoma ton to wolf tv ko ton wo bismano wo holliti budget jagordo ko fate cioftal balli walande kay budget 2024 o do hen gonado 7 jeedidi milliards pichala jenayi o do sa e caisse mago ala kala ko tayidon hay mbudu goto wo holliti tuganma janvier ha famale euro mars kala dum non ko do ten dépasse kala wada wo holliti hay mbudu wa tawani don dum non koy kuccindiral hakkun makoy jaynde witende
Wolf TV ko ton wo yaltin didon konguli wo arti ko fati bangi suñu lamba Senegal holiti odo saha kay jogoronde presida CNZ ko fati bangi lamba Senegal watani mo toddi o om andi walande kay dossier ngoni koy la wala ko didon polondiranno odon poste ko wayno bira sen kame malingom ko be hen polondiranno odo hen fanno jeheten ko tonto hopital dalal jam gejwaya boyeta do te libbi tati mabike point centre mawdo no fiye mo ganduda walande kay be ndir sundirbe ronko be danji biddo so tawi jidi danji biddo walande kay ndiyam gorko ite wade debbo wawatigi sowade dum non holliti dum ko docteur Mustapha Cham tawtorno do furum deden golle tonto Tanzania wo holliti boyeta on hopital dalal jam gejwaya ma wa hebde odon fartange no fewi jeheten ko tonto Madina Gunasa taw yenton musidimen Amadou Sambalo odon saha woni ton ko woni hen puddima sonje mar bebe makka bebe gauri gerte de nana e lawol hewbe hen ne mbade ya ngara hakkunde wurongo kame gese de kala ma en ketto hen musidimen Amadou Sambalo assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh sar Abdullaar Saar mi saminima kadi mi juri mama mi samini dendangal bandiraabe hettotoobe weltaare tv weltaare be fulbe andu diina ma sar Abdullaar Saar kabruuji men do e nder wuro teddungo Madina Gunasa e do saamo katin sar Abdullaar Saar ko dawi kat pat e nder gese de dum ko maaro dum ko makkaari kala hen men jiida so pinne subaka ko ton njaata ngona ton ha hir ngarta wala ni be hen ni ndaako no dum wonde gese godude be ton jihi ndaako to ngona ko de balde bandum be ene fenya marko be ene lappa e looy saakuji kon gat be kala en kala makkar ndi en looy saakuji si ha gasi non wade soko otoji moto soko ben addere jolne hen adde en ga e der wuro ngo wadde non bandiraabe kala en gonde ciortal kon gat e buralde bamtaare be no ganda ko dawno taxi mo ko diri do do sa ko dewi kesi de puddi ko e be njidi ko mabbe der golle de sabu a luwa do auto loue nawe ha gese jom arta ha kiyide rutto kat artre jomen wadde no mi jita ko mabbe der golde ha no ha dirni sara Abdullaar Saar o do sa wonande gerde wonen puddiide bendude won kat keddiide feede o do sa mo kalten asir gardo sallo jabi wada ma era ko dawol ngese ceer Allah jamati jani ba tiagal de soppe makkar e ngese ceer de gasi ha laabi um non asir garro sol jabi ko dawol ngese ceer no wonande tugere gerte do na ngese ceer sol lam do jabi nasratu la sar bi samnim kam jur mam ne fey o do wonde e bayndiri ma taw ko mabbojo di tan kono ko jam tan ne fella ko ma ojido nangi dadale ha woni so haalam to halaka wana kene la fa no andirni ko musulum on amar sambolo do majjene ko nas fewde weltare tv weltare bibbe fulbe andu dina ma Cotin to man made Cotin to man made Cotin to man made walla man jodi peewi Ahmad Sambalo no biida ni ko non tigi o do saha ko saha mabboji di de tawno keneli di e yarkomaa o so tawi naate hinere ma tan he ko fettinde toni nanga goddol yora kosa be ngonayi haktaade be ngonayi andude koy men ko dum hefti enen kala yo jemira do be denen jame cedale kissala dum uddi Kumpital mena demgal plan dir ngeni di leydi Senegal paden ko leydi Mauritania batu hankio wonande hore jagodo leydi Mauritania Mukhtar Wulnjaya kame jagodo men badi jonde den jonde nonam ko yurnitaade ko faate bangel ledde jeetede der leydi ndi taw ko hinde medicamaji taw ko medicamoji din jeetede giwo cagal leydele ene garayi leydi ndi o holliti cimtol golbe jaltini be lawdi ni wonande ben addobe taw ko ngada ko din medicamaji ma mbada dabbandi lebbi tati ko adi ndi adde dum taw kadi fuddoto ko nyene mbada dabbandi de ko dum ko gaden ledde so de ngara de gonata koy container wala kaldo ni baye wonde kam taw de gonata koy bubol e kisal hadi mbawa yetta to por so etima to por iwo don fayto depo mum taw kadi koy mbadi pe wala wana woni otoji wana woni nawgol wana wadi de sagne wakke wana haydara rewata koy lawol pewgol mbere wonana cellal balli
bibbe gendi leedi ndi kala ko wana dum ko kadi e lawdi ni piri o wana goto piri jeeto do noxoda so tawi foddende jarata ko nogas ko on nogas jarata e ndega leedi ndi kala taw wana tan piri o do nokku buri wande moy ser do buri serde dum ko piri on ndega leedi ndi kala formasi ji ndi kala gonata ko cioggu goto du woni hanki ko be lawdi ni be kolliti mabbe mbadi hen darnde timmunde ne fewi haddede hen gede kala buro wawde rewde lawla horejo leedi Mauritanie Mohamed Cheikh Al-Qaswani jetti lan mum diwawa yabani tonto Algérie taw koy bismando Abdul Majid Tabono horejo leedi Algérie ngon bisman ko notade manditare leedi Algérie lawol battingol chapande jeedibi won lawla ko be jeyti hore mabbe dum ko ciagal finita dum wadata ko nyalawma jango aljumao hebe ardibe leedele e der Afrique ene tijja a tona Qatar Mauritanie ene beyde jokkondiral mangal no fewi dum ko hakkunde jaagodo didi golle woni Safiya bintu Intaha hakkunde mudume nandumum woni Maryam bintu Ali mo leydi Qatar on saha non leydi Qatar hollitini fibi ene hebi doftude leydi Mauritanie to bangi sukabe jangde ha tenti kadi ben ngakkabe terde ha mbaw danje jangde mojjere kame golle kala dum ko jaagodo rewbe kame sukabe o be mbawi yottidi hen tobbe jaajine fewi bele kay wonana ngartama hakkunde leydele didide kala ene beyda jokkondirala to bangi cehilagal e golle kala dum ko hakkunde Mauritanie kame leydi Soudan dum ko ciagal jonde hakkunde ardibe didido to bangi numerika dum non ko jaagodo odon fanno mo leydi Mauritanie en jaagodo odon fanno mo leydi Mauritanie woni Ahmed Salem Abno Salem Bada en wonde Abdullaar Hamida Musa mo leydi Soudan be mbawi sifundirde yewtidde jokkondirala hakkunde leydele ɗiɗiɗe bele kadi ɓamtude fannu numérique hakku leydel ɗe ha ɓuuri wawde ƴellitade gouverneur état mo gorgola taw koye comité mabɓe holliti wonande hewɓe mbawata ruttitade kodori men gam teskede ha o saaha gonaɗo galleji mabɓe goni koye humbude e diƴƴe kala temedere capanɗe joyyi ɗiɗo taw kadi gandaa ko fami wawata ruttade hen ɓe erima noon laamu ngu nde ɓeydaten darde timmude no fewi bele kadi ɓeɗo henna ɓe goɗani e kodori men mbawa artude e kodori mena taw kadi koye pewal e cellal e kisal kame sénare kala accident ɗum no waɗi ko toon to Daru Naima ɗum ko hanki o on accident jeeyi sababu ha tato sukaɓe mbasen pitali men ɗiɗo gañi henne tawi to hôpital ɗum ko caggal kay wonande dognugol auto ko alda yamir hoole ni walla ni wa zeta ɗin duuɓi natodiri auto goɗɗo jeeyi sababu ɗon accident gadduɗo wonande kay ɗeɗo henna caɗele walla ɗo henna a musalla no fewi ɗon ɗo pitali tati a keddi hena ɗum ɗo henna uddi Kumpital mene ɗemngal pulaar e nder gendi ndi leydi Mauritanie Algérie campagne no walla mbiyen tan la campagne nationale air Algérie airline oɗo saaha hollitima fuɗɗi to golle mum ɗum ko hakkunde Alger kame Bamako ɗum ko caggal lebbi ɗiɗi nde ɓe dartini yagara hakkunde Alger kame Bamako gam hunkunode nden kay kisal oɗo saahaɓe kolliti ɗiɗi lewru décembre maɓe mbaw kay ummitinde yagara mabɓe ɗum ko hakkunde Alger kame Bamako gam fuɗɗitade oɗon ligne moɓe jogori ummitinde bele kadi newnude yagara hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe kala sen jiwi on fannu koto leydi Mali paɗena général Assimi Goyta ko hoorejo ley ndi par transition joɗodima toon to galle Kuluba laamol go ngo hakkunde makko e sete timmuɗo giwde toon to rewi Russie on sete noon ko Gouroba Yadran ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi cifande tati lombodirɗe gam oɗo saaha ko fati bangge secteur wiro remete koye nder leydi ndi wawa golleɗe leydi ndi ɓiɓɓe leydi ndi mbawa tigui naftorade ɗeɗon golle ko wayno wadde comci e gueɗe goɗɗe kala on usine ma leydi Russie wawa wadde ɗum ɗon rafirini goto taw koto bangge kangge ñoreteɗo e nder leydi ndi hawa finñinde mbadi mum e fannu énergie ko fati ɗin fannuji kala sifande oɗon groupe ɓe mbawi sifnirde ko ɓoyata ko maɗen golle mbawa fuɗɗade nder leydi ndi no hannirta ni henna to Bamako hewɓe finoɓe oɗo saaha kolliti guura kane seeri malikura ɓe kolliti so tawi kay ko maaro mo 50 kilo hitande yawtunde ko ujunnaje tati temedde jeegom mbuɗu franc cfa so tawi noon ko oɗo saaha gonaɗo ɓe teskima ɓeydugol ɓurtugol no fewi so tawi ko 50 kilo omo yaa ujunnaje jeegom e temedde joyi mbuɗu so tawi kilo tew ene yaa ha temedde jeegom
gam teskede hore jangalindi darinoma hena mbele wawde kay wadde be to modjo no feewi kono haado saha mo ngoden ala kala ko gasi ha tenti non yide tew e der bamako wonta huunde wemde dum ko cagal de darala natani hofgo juure cagal de daral gal nawa ken wona kilometruji jondi no feewi hakkunde bamako ben kolliti den kay kisal ala tona laamu leydi bamako holliti laamu leydi mali bamako holliti nawdi ton daral gal ko kisal wuro bamako jey sababen kofi juuri mena ngam wiide ton ala denka e kisala tribunal communiste mo bamako artiri nyaawore general yahya sangare dum ko kuda pel nyalawma hankio siftiri mo tojanoma hitande kaso ngam hollirede wo yenni magistraji leydi ndi dum non ko hankio dano yeso kuda pel melo ustane ko tojana hitande ko dum jogol latade nyaawore de don ko sappigo lewru fandu datondu jangondu so tawi jomirado haaji udditgol enquête ko fate commanda Dawuda Kante Sandika mo ganduda hedanbe walande ben renobe kasoji leedindi biftado de dumunaji kala andaka to woni to bangé cyber criminel on enquête ma audité ko yajina sey udditgol écolaji e ndera leedindi nay lewru fandu ha hande de jagordo sambasi kabi hore jagalendi won shekel ko gala may gaabe ngarte yewtiden hankio be quality ha hande kay ko nay lewru fandu écolaji ngudditta ken wona temedere tati centre wala min établissement taw ko public jangitedi o de sa din kala kebima bel suka be baw jangudi no gas tati suwa taw hebede ngam teskede kewdi kay ko ko mabbi ko wayno kilikoro ha tanto mopti kala e kolaji kewdi o de sa ngona latidi no fewi sen giwi to leydi mali paden koto guine guine konakiri guine tan sappo jeedidi lewru octobre dun ngonen wo bifta ko sara complexe hôtelière to kaluma kanko on gonnodo ancien secrétaire général ko faté jagodo mina woni saydu nyama go biftado hado hen anda katonawa hanki onon avocat mako wadi halande muma mohammed tarawale holiti hado do gonden anda kato nawa ala kala do be jewani odon sifa ngam teskede leydi guine en heewi didon fannuji kono kadi anda ko non wiya kama ko ben jigitibe armeji mbawi tigi nawdem don to ko bornibe chomci ko fate bange arme gendi leydi ndi guine naaje mo dubi chapande tate joya kanyum woni nangade nuko bi redo nazia mumbaiya to kadi ganduda won nangira kene fotonde temedde nay e sappo didi gram to ko kokayina dum ko altina jawtudo henno odo saamo tawi juude police ne jokken losko moma bele kadi anda odo saha gonado to farni dum don siftirmo to leydi enda sanangirama odo en fannu ko kaddi gundame kaso ko aldani e maslahaji haydara dum uddi Kumpital mena to leydi guine paden ko to leydi Cote d'Ivoire batu jagorde hanki o wonande jogido kongol gouvernement o Ahmad Koulibaly yaltini kongol o holliti ko faté ngol bindita golo liste électorale melera bagbo maw jeedi hen walla ala hanki wa arti ko faté bangé odon commentaire wo holliti yo imbe ngandu lora bagbo ko ko wada amnesty walla mbien ni ko ko wada gracier ko ko yafa ko non labbinaka wala ka amnesty labbinaka ko tuma ko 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 yafa tan mo labbinaka non ko faté bangé amnesty dum en gasa taw wawata jeede e binditugol sumgoji octobre 2025 en gasa non dum ne jokki hala mawkana fiwi ndara leydi ndi leydi Cote d'Ivoire toy on fannu keddelen ha jonti leydi Cote d'Ivoire batu jagode hanki o gouvernement lindi jetti pelital fusde taw ko association mo biata FESIL wala mbien FESLU wala mbien CI taw kadi ganda ko faté bengal chatala taw rendi ena ko elevabe etijaji non lamgo jetti pelital fusde galdon chatala je sabab fusede gal ko fitinaaji teskede ne kala sa gañande wargoji dum ko cagal to cité universitaire tawaton jaseje elabeje taw ko don fannu lamgo jetti pelital dartinde kala ko faté dum kambe ben etijaji elevabe kolliti ena mette mabbe mawde no fe to mo zambika cagal seppoji guldi jaw banodi tonde hollita wonande ko bele daniel champo woni gagnido ɗe hen sumgoji bannoɗi ñande sappo e gonɗo ɗe hen lewru ɗum noon ko wona ɗum ko kene tolno e sappo e gonɗo ɗe mbasi pittali men capanɗe jewni gañin jeetato police woni ko gañi hen ko wona ɗum ko noon lundo ngo noddino seppoji e nder leydi ndi
ko fadde bangi réseaux sociaux laylayti mum kala walande WhatsApp Facebook e ko lande laylayti TikTok kala ko udda o sa gonade be leedi ndi ene wonay jam e kisale burala Burkina Faso wadi dubi sapo kanko beles kompa wore ko iwe gardindi leedi Burkina Faso gorko mo Burkina Faso dubi no gasi jididi ko lami leedi ndi ko alday yeccitare dum non ko chapantate golen octobre hitande ujunadide sapo ya nay ko den filnitere maunde wanno den filnitere non ko chagal kayde wulluno ben sardi yankobe tondo sur sardi yeji ngam wiidebe yobe baylu tungalgal leedi ndi besko yileni bi ko lappet ngala hena balde didi tan gal pelbundiral mangal no fewi je sabo sifi wacciti golle wo dogi yaltele ndi fayto Cote d'Ivoire ko ton non wadani kay jibinande hanti o jeya ko ton leedi Cote d'Ivoire gilne ko ton wono yehino ton to Maroc ha ton to Dubai ngam safro yaade woni quality wadani o pirade to bangi ngandi hore mankudo cellal no fewi ko la dum ko non e lamu dambi ba o dañi rutitade ton to Burkina Faso ngam sakkude peje ne leedi ndi yeltire cedele daraki ton ni arti ton to leedi Cote d'Ivoire ton leedi Cote d'Ivoire nyaawado nyaawore kaddi ngurname kaso ngam jofede pideli e maide Toma Sankara gilde non ko ton woni ko laamu leedi Cote d'Ivoire jaban tutude mo taw Burkina Faso ko dum wadi dubi sappo hikka wala men dubi sappo hande ko iwi elefo laamu do sa hela woni kayambeya musto no sey ko fate bange walande pelle jogitide hakkunde mabbe e armeji leydele sa hela sud sardi yeji ndu leedi Burkina Faso hanki o ben sardi yankobe lulima ngam wodde kulal artirde sardi mo wanno dum Thomas Sankara dum ko ciagal de firta odon sardi hitande unere temere jene chapande jene jedidi 1997 wanande bless compound 15 on sardi mo on bietenodo Thomas Sankara wanno hanki ono be pirti on sardi be ngartiri sardi mo Thomas Sankara wanno be ngitti sardi mo bless compound dum be dimdum ladde be lendi hettine e der odon a sifano sewi toni jera jagode nay gonnode laamu Mohamed Bazouma de justice leedi Niger yamirno yo accite ke woni je lebbi tati haado hen nakay hay goto mabbe accitaaga anda ka non ko jisabe de citaaga haa saha gonado dum ko cegal de sediyawo e la France ko non e kede justice mo nyame nyaagine be accite ko handen ala ko gasi be en tar woni Ahmed Djidou ne wonde Ibrahima Yaquba Kame Hamma Amadou Soule ne wonde en wonde mabbi yu addu ko be de hen ngoni hande tawi tebe juude lambe ciwato daccitede RDC Congo hanki ko helicoptère yani sar bola di wajengal Kinshasa do be biata ndulo ken foto wonde yibe tato wonnobe hen hayen goto fiddani a no furu taw kadi koy gudan jango paade na ko tonton jolam jabeeri jabbodde na ko musidde meden Al Hassan Umar Mbocha jolam jabeeri Kumpital men mi salminima en calmitima Sar Abdullaar Saar en calmini dendangal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men e ko fati e njolam jaberi puɗoɗen ko leydi hono Faraise ene wayno toon dey jillu Emmanuel Macron gaddiɗo hono leydi ndi toon to leydi hono Maroc kanko o wawi noon hono bayyinde toon jidde kay mahodirde hakkunde leydi Maroc e leydi hono Faraise wadde kay partenariat taw kadi ko bawɗo kadi sembinede no fewi e yesso tawi kadi ko ɓen Faraise naɓe wurɓe toon to leydi hono Maroc o wawi noon wiide wonde omo jogui hono pellital ko fati kono diplomatie hakkunde leydi Faraise leydi Maroc maw jokku kay darde makko no fewi hani e ƴewde wadde kay hono peeje Sahara Occidental o o yitti ɗum union hani o yitti ɗum kadi ko fatte e tan ko union européenne maw yitti toon haala ka Espagne ñande capantati lewru yorkoma ujunayyi ɗe nogas e nayyi to wuuro Valence ko ndey ko wami wadde toon fodde capanɗe jeenayyo neɗɗo mbawi hono ruttade toon e joomumen ɗum noon ko ɓalli ɗi noon e oɗo saaha nan toon jiirawi ɗo mbinoon wonde hay feere wotere ala ko ɓami hen taw ko mabɓe mbawa kay ƴewde kay yirtude kureji ɓen ruttiɓe e joomumen toon leyɗele dendude Amérique toon dey ñande mawbare Kamala Harris waɗi toon meeting mum e yesso galle danejo o e wiide kay ñande joyyi lewru novembre ujunayyi ɗe nogas e nayyi waɗa kay ko ñalawma
boy do kay haltede e aduna o hakkude makko e Donald Trump Chine nyande alarbaare chapantadi lewru yarkomaa ujunayi den nogas nayi ton to Chine de neldi fodde yimbe toro noddirtebe astronaut en tagoro ko yahobe dow adigadi asman warbe dido debbo goro e be bidon fadarnde kay ko yidde wadde ton a lebbi jiakom taw kadi ko wawde kay adde ton jabbude koyde mabbe ha ton to lewru to fati origin ujunayi de e chapantadi ko adi leydele dindude amerika ene duto fon kanyum e yaatibe mum ukraine nyande mobare la mungu bami pilital wadde kulal ngam beydude sembeji hon yankobe mabbe fodde temedere chapande jogom uji nare taw kare ko mabbaw ko beydude hen be kulji non e oro saha abe ngakka darto sobe leydi rusi no fevi ton to a royaume uni to debi jiti ton kadi ko oyale ko ko ton taw kare ko boros noddetedo m proxgo ɗum ɗo yitama toon e ñalawmaji a ɓennuɗɗi ɗum noon Sar Abdoulaye Sar ko ɗum ɗo tonguɗen e joolam jaɓeeri mbaɗɗen kay e wowru gunɗen ɗum ha ɗiggi ɗum ɗon juppanɗen ɗum ono bandiraɓe wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbocci gorko mo Sar Ndogo gam weltare Ayabo TV. Alhassane Oumar Mbocci gollema joɗi peyiɗo wallay wowru loppa ha ɗiggi waɗa lacciri yerwa fewna ha fewi joolam jaɓeri ko Alhassane Oumar Mbocci so reydi Madina walla mbiyen to Madina Gouna suura teddugo ko Amadou Sambalo ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sar to karallagal weltare TV ko musidɗo moon a Saydou Abouba hakketki malaki jam yo jamallo hiranena